assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV bisimilla mon e robindu mon jayndeji garani mon alarba hande ko weltade tan wonanta amen e kala subah mumen ganni artude ɗo amen kuccita e moɗon kono ko adi ɗum en jetti Allah kokkuɗo men fartangue artude ɗo hande ko noon juldeten e Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en calmini jihnaɓe sernaɓe calminama ñagama duwaw nde yuppoto e Sénégal yuppo e windere nde foof ha oɗon boros Covid 19 rungto yimɓeɓe ko noon calminirtumi moɗon mone mona kala inde muɗum ene wonde mbade yettode muɗum hay mom innani mi salmini no kala suba oɗon jaada e robinde mon jayndeji bani mon debbo Dieynaba Ndongo ene wonde banum gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa An jaam walema awale jam debbo pullo mi salmitimama mi salminima no fewi e subaka Allah tedduɗo salminde bandiraɓe kono kadi no mbiɗani caggal yettude Allah ko julden nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kamɓe baba jetten dendagal yeeɓiyankoɓe men Dieynaba ɓen ceerata yettude jamma e ñalawma subaka e kikiɗe dariɓe dadiɓe lang kala e saaha yeeɓoɓe en kono kadi softinoɓe en sembinoɓe en duwantoɓe en eɗen mbiya allahumma amina duuɗi sikela eɗen mbiyano kayɗen wi tan bisimilla mabɓe kono kadi wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande jayneji hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko oɗo rafi biteɗo fièvre jeune mo ganduɗa feñci ɗo e leydi men Sénégal jayndeji jonɗi garti hen e subaka o kono kadi ɓe garti e toɓɓe certude wondude kay e nder kelle gadane hani e pallanteji e nder ɗin jayndeji kono ɗum ko ma en gar hande ko alarba dawrugol mercredi politique ma en kal e cuɓogol hooreji leydi ndi Macky Sall to banggue gardigu fedde gotaw ko Afrique woni hen mbi Union africaine hande udditto damal ko Vox Populi kono noon tigui nden ɗon jayndi wi ko Sénégal de o saaha hande nana hocciti e mboroso goɗɗo ɓe mbi ko caggal rafi coronavirus oɗo rafi biteɗo fièvre jaune manam coydam so tawi eɗen mbawi wiide ngol ɗo hono sifa on ɗon rafi e ɗemgal pular ɓe mbi de ko rafi o arti kono kadi o wari ɓe mbi ko wi ko kawuji jeetati ene wayno de kañum peeñi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal tawi hen ɗiɗo kawri e ladial ɗum ko toon to Kidira Touba Sareya Cilogne ɓeɗo kala ɓe mbi ko ɗi nokkuji memama e ko yiwti on ɗo rafi biteɗo fièvre jeune e on tuma noon jagoɗo tambiɗo gueɗe calal ɓaali leydi Sénégal ma wat ko wiyete ko campagne gam wadde vacciné dendagal ko tolni e temedde jeetati ujunere neɗɗo ɗum ɗon ko toggude 15 lewru février e wiide jayde Vox Populi goɗɗum ko tawete hen ko cuumu ɓesgu jool ɗum ko toon to États-Unis nokku no wiye Denver ɓe koliti wonde de ko oɗo suka walla ɓe sukaɓe hono Kevin Bi Kam e Gavin Seymour ɓeɗon ɓe duuɓi 16 kala ma ñaawi tawi ɓe ñawirte ko yimɓe mawɓe caggal nde ɓe duppi galle ɓesgu jool haaɓe jooɓi pitali fodde yimɓe joyo ko jayde quotidien le quotidien addana men nden ɗo ne arti on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko rafi biteɗo fièvre jaune ɓe mbi o saaha leydi men Sénégal ina sati ɗum ko yiwti ko hande e dendagal rafiji limtinɗi Sénégal de region ɗum woni koɓe bindi e ko yiwti e bindol mabɓe garwanigol e on saaha noon ɓe mbi ko la fièvre jaune arti woni tan on rafi coydam arti tawti oɗo rafi hono coronavirus e on tuma noon kadi ne ɗo ko wiyete grippe aviaire noon ko rafi mo ganduɗa teskaɗo e diwri ndi ha tengti e guertode kono ɗum ko noon ɓe mbi ha joni de leydi men Sénégal ina kayi ha joni dadigol paftol ngol ganduɗa ngol ko jeeyge kulɓinigol e on tuma noon ɓe koliti wonde ko yimɓe ɗiɗo keddima e oɗon boros biteɗo hono fièvre jaune jayde las nden ɗo ne arti on ɗon rafi kawuji jeetati kañum goni ha joni ko jiiya e leydi men Sénégal tawi hen yimɓe ɗiɗo kawri e ladial ɓe mbi tan de ko Sénégal ene hucciti kadi e rafi goɗɗo mo ganduɗa ko biteɗo fièvre jaune tawi kadi ko rafi mo ganduɗa o ko ɓurɗo wawde rabde ɗin ko guɗi jajine tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde Las Quotidien jayde Le Soleil nden ɗon jayde gendiri e oɗo subaka hande arti e ko yewiti e cuɓogol mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi to banggue Union africaine gardigu mum ɓe mbi tan de ko Sénégal arti e gardigu hono ngun ɗon walla mbiyen tigui on ɗon nokku mo ganduɗa kay fotata wonde ko hitande ujunnaje 22 nangui hitande ujunnaje 23 tawi de suuɓa hen ko hooreji leydi ndi Macky Sall ne wayno ko nden toɓɓere ni wonata hono dawrugol ɗo toɓɓere dawrugol meɗen e oɗo talata hande walla alarba hande Dieynaba Ndongo jayde L'Observateur nden ɗon jayde arti ko e fannu goɗɗo ɓe jilloyi ko toon to Tambacounda holko nayiɓe toon ne wayno ko teskade oɗo suka mo ganduɗa kay ko suka gorko pawaro junggo ina kay waɗa gueɗe countride e rewɓe sukaɓe yonɓe tawi ko janggoɓe e lycée Mame Cheikh Mbaye mbo Tambacounda kanko noon inde makko ko Sowa ko SD ene wayno de ɓe cooweri inde nde ɓe mbi tan komo o leldotno e ɓen ɗon sukaɓe rewɓe tawi ko eleweɓe e nder hono tarawɗe e ko yiwti kay e nder on ɗon lycée
e caggal muɗum noon soɓe mbaɗi ɗen gueɗe country ɗo rokkaɓe ko wiyete ko hono pilule ɗum ɗon noon ko gam haddeɓe wottoɓe cowade caggal muɗum kadi o fotaɓe tawi ɓe noon sukaɓe kala koko ɓurti ha no yummiraɓe mumen jibinirno ɗum e on tuma noon oɗon suka o saaha hande fawama junggo ɗin konguɗi jaaji ne tawe e hello jeegom e nde jayde l'observateur jayde enquête nden ɗon loski oɗo saaha hande ko duuɗe jangguirɗe leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbi tan nde ha joni koko wiyete ha joni hono les abris provisoire ɗum ɗon noon ko ganduɗa e kolaji ganduɗa kay ina no mbayni cembani no fewi ha tengti to banggue table bon woni jondeji ɗin ɗon ɓe koliti wonde noon ene wayno oɗo saaha gonade e saaha rafi coronavirus ene wayno de ɗino abris provisoire uji ine kay limtini e nder dendagal jogli Sénégal kala e kuuɓal tonto nokku biteɗo hono école Saare Guilel 3 tawate koye nokku Tambacounda kono kadi e nokku mo ganduɗa ina tawe toon to Mbour ɓe koliti wonde ene weɓɓe ene jokki joɗade leydi e saaha nde gaari ina jangga e nder ɗen ɗon duuɗe e on tuma noon mo ganduɗa ko Mouhamadou Diagne directeur formation to ministère de l'enseignement ministère de l'éducation nationale suuti konngudi holiti wonde ko ɓuuri temedde ɗiɗi ujunere table bon waɗama commandé kono de ko tolni e ujunnaje 5 oɗo saaha mo kallaten fuɗɗima nawede e ɗen duuɗe ngakkude ko yetti e ɗin ɗon table bon uji jande libération nden ɗon ne ari koye haare wulde jaw lombinde o saaha hakkude maître Moussa Diop gonnoɗo hoorejo walla gardiɗo gollorgal Dakar Dem Dikk Dakar yaaha garta ɓe mbitan de ko ɗum haare tigui timmude wonande hakkude makko e mo ganduɗa ko lomtiɗomo e oɗo saaha ɗum ko caggal nde o bloqué ko yutti ko ha joni e compte uji nden ɗon gollorde kanko maître Moussa Diop e on tuma noon Dakar Dem Dikk waɗi ko wiyete ko hono contre attaque kañumne kadi darima gam habtademo e on tuma noon gueɗe kala o saaha nawama toon to suudu ñawirdu ko janggo walla mbiyen ko nayi tigui ndu lewru février ne wayno kamɓe kala ɓe nodda gam etade serdede eko yutti e nden ɗon ñawore jande stade ɗon guddirten roɓino men jayndeji e oɗo subaka hande e hono no kala subaka ni e oɗo ñalawma hande noon ɓe garti koye programme demi final ko wiyete CHAN 2021 leydi Cameroun ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko derby sous régional pamirton ɗum ko leydi Mali hiwodirta e leydi Guinée Conakry ɗum ɗon noon ko yewti e Afrique de l'Ouest naɓe kañumen kawra toon to Cameroun e on tuma Cameroun joguiɗo walla mbiyen juɓɓinɗo guel ɗon kawguel kam tigui hiwodirta e leydi Maroc joguiɗo on ɗon trophée o saaha ko wona ɗum ina tawe hen Mam Biram Diouf ɓiɗɗo leydi Sénégal najo mbitan de ko yiiti koyɗe makko no hannirta ni ɗum ko caggal matcheji nogas ɗi o fetti toon to Turc e on ɗon championnat mo Super League o marqué ko tolni e bituji jeeɗiɗi o hokki 5 passes décisive kono ɗum koyɗe tawe hen match gulɗo jaw hanki toon to Angleterre Manchester United kam fooli Southampton loggi jeenayyi e ndiga ɓe mbitan de ko soirée de rêve toon to Old Trafford ɗum ɗon noon ko match boɗɗo fayida tigui moɓe mbaɗi kamɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe ɓe ulaga ɓe mbitere ha joni keblinowo on ɗon kippu mbo leydi walla mbiyen mbo kippu Angleterre kono ɗum ina tawe hen coupe du roi FC Barcelone kañumne hannde ma eto yewtude dawal biyetegal demi final goɗɗum ko tawete hen ko match paɗaɗo hakkude Atalanta Bergame e ɓe kippo biyeteɗo hono Napoli mbo Kalidou Koulibaly ina wayno ɗum ɗon tawi ko Cristiano Ronaldo mbo Juventus ina fooli hanki Inter labtugal 2-1 tawi loggi ɗum ko kanko CR7 Cristiano Ronaldo ne wayno jeenaɓo ɗum ɗo wonno ko tonguno ɗen e roɓino jayndeje kelle gaɗani o subaka noon tigui Amadou Moussa Anne nokala e subaka ko jayde stade uddata jayndeji meɗen kadi sen uddingal ɗon damal udditen damal gongal hande ko alarba bandiraɓe ɓe gaddantino ñande fof ko dawrugol hande kadi koye dawrugol min gartanto moɗon koye président le chef de l' état Macky Sall baɗaɗo nommé hanki woni cuuɓaɗo hanki e wonde ardade union africaine ɗum noon waɗa ko hanki toon to sommet mo CEDEAO o waɗanno toon ɓe mbaɗimo décidé kanko hankantine kanko ardoto e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi a hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko nden woni ko ndew ardoto on union africaine kono noon mbeɗa namdoma ko woni mujibu on union africaine e kadi ko woni nafoore union africaine ha gardugol kanko chef de l' état Macky Sall ko noon tigui Dieynaba jarama e ngal ɗon namdal ko adi foof ko andinde bandiraɓeɓe ko CEDEAO waɗimo désigné manam suuɓimo saabu koko wiyete ko hono candidature unique manam poɗodiral ala ɗo e banggue Afrique banggue hirnague gam yidde lomtindemo e ko wiyete gardigu nden ɗon fedde gotago Afrique union africaine ko wona ɗum ko noon ne wayno on ɗon nomination ma jokku ha oɗo weekend woni ñalɗe ɗi paaɗen gam tengtinde
jibini ɗum kono saha kam andama mo jogor lomtade mo ganduɗa ko joɗiɗe e gardigu e oɗo saaha kono wonata ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi 2022 nangui 2023 ko hitande tigui o wonata e gardigu ɗum ɗon noon no mbiɗa ni hol ko woni nafoore nden ɗon eko yetti e gardigu fedde e gotago Afrique Union africaine nafoore muɗum ina heewi kono kadi tampere nde ina heewi so tawi andari sen dokki yero to kanko hoore lendi Macky Sall gilɗo ha nden en keptani ko wiyete premier ministre ene woodi ko ɗum jibinata to banggue golle leydi ndi soit ko ngakkede e golle leydi ndi walla ko yiwti ko e tampere makko mawde kanko nde o jogori hebde sabu eɗen gandi ɗoɗo kalten déjà kala dossier kala gueɗe ko kanko waɗa ɗum traité wala premier ministre ɗum ɗon noon déjà on waɗi chargé oɗo saaha donc so gollal gongal ko wiyete gollal union africaine yanti hen ɗonne kadi aussi ko gollal gongal ne wayno ko ardade way kono wonde hooreji leydi gona hooreji leydi ndiɗo gona hooreji leyɗele ɗeeto donc ko golle limtinɗi wonata e on tuma hen banggue goto ene waɗi nafoore par ce que ene holliri wonde ko wiyete leadership leydi men Sénégal woni ha joni darde leydi Sénégal heptinde ɗum to banggue to niveau international kono kadi heptinde ɗum to banggue décision ngaji kala e saaha e pellitte kono kadi e kuule walla mbiyene jamiroje ɗe leydi men Sénégal hokkirta kono kadi heptinede au niveau international ɗum ɗon ko ɗum gartam ko ɗum hunde wande fayida saabu leydi ndi ina ɓosa no fewi to banggue on ɗon ko wona ɗum noon ene waɗi ko mbinomi nane ko caɗele mawɗe ardademo onon union africaine so tawi en ngala ko wiyete premier ministre ma wor ko yahani saabu mbiya wonde hono kelanɗe tati ene wayno keƴeta e hoore guertogal ardade leydi Sénégal déjà ko ɗum caɗele ko ɗum tampere eɗen gandi ko ronda ko ne heewi te ala ballidiɗo to banggue premier ministre e ko nandi hen donc so tawi kadi jomum suɓoyama nawtama e gardigu union africaine ɗum ɗonne kadi aussi eɗen gandi ma wor ko ɗum jibin to banggue tampere wonde eɗen ñaago tan ɗo e nden tawi hono premier ministre arti e on tuma leydi ndi wawa gollede no hannirta ni kono kadi o wawa humnude aadi mo ganduɗa o Afrique kala suɓimoma eko yewti e gardigu on ɗon union africaine wattude premier ministre o waɗani fayida si ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde ina jojji mbiɗa sikki en kalin ɗo e dumunaji ɓennuɗe hayso tawi wonano wonno ɗo e saaha leydi Sénégal ko ɗum tampere mawde wonani hono wonani golle leydi ndi hen saahaji won golle poɗɗe waɗede ko jojji tawi ene laaƴa jeeyi on sababu noon ko ponnoɗo wadde o ene wayno ala ɗo hen handi tampere mawde ene ɗo eɗen ɗamini président ala weekend ala ko yite ko vacances ala hay foftere wotere waɗi ɗum ko foof déjà omono tiimi hen dossier ɗi kanko kono ko kanko décidata ko kanko waɗata donc artirɗo ene poste premier ministre ɗum ɗon jeenama ko hunde jojjude leydi wadi ɗo Sénégal ene yeewa hande golle premier ministre ene yeewa hande golle poɗɗo ɓadademo kanko hoore leydi ndi tawi ene wawa lomtademo kala e saaha so tawi wala ɗo par ce que haysa daari constitution o hande ɗo gonɗen ɗo ene ɗeɓi lurodirde eko yetti e constitution leydi men Sénégal saabu so woto Allah waɗa hande so tawi président yeyaka ɗo hol poɗɗo lomtade e hono hoore leydi ndi ɗum ɗon ma wod biɗo ko président assemblée nationale kono kadi ene laaƴi seeɗa par ce que premier ministre fonno wonde ɗo ene jokka signature uji ene jokka wadde recevoir yoga yimɓe en jii hande kalɓe fonno jaɓɓade tawi ko premier ministre fonno jaɓɓade ko kanko e hoore makko waɗata déplacé yaaha toon wadde firti ko golleɗe ɗe ene ɓeydi ha fawodire dow hoore makko tampere nde ene ɓeydi ha jokkude ɗum jii sababu hande dossier ji kewɗi ina laaƴa ɗo e leydi men Sénégal jeenam kono noon tigui mbeɗa sikki ɓayde hunde nde ɗon foof ko waɗi fayida wondema o wona tonete to o wona gardiɗo union africain saabu ma wonnan yimɓe nafoore ma won kadi e décision ngaji mo wawi ƴettude so yeehi haw heedi tonede kadi ko noon kadi wonanta nafoore kadi yimɓeɓe so yeehi kadi premier ministre woni e nder leydi ndi saabu ma won décision ngaji kam ma on wallumo henede kadi ma on kadi ma hoybinanmo no fewi ko ɗum ne ko hunde waɗande fayida so premier ministre yeehi ha wattama henete ko noon tigui Amadou Moussa Anne no mbiruɗa nede ko noon ɗum woori kadi ko noon mbaynotirten bandiraɓeɓe yeeɓiyankoɓe AYAW TV te en ceerata e yettudeɓe e jannudeɓe e golle mabɓe payodinde moɓe mbaɗata ɗe e woppudeɓe haajuji mabɓe e hammuji mabɓe aɓe kuccita e meɗen wona hunde wemde ko adi ɗum en jetti en jarni on keɗannoɗo men to caméra woni Samba Diop assistant makko Amadou Touré ko noon jettirten jarnirten Kumbis Babou ko wona ɗum min mbiyan moon aadi moon ko janggo so weeli jomiraɗo.